waawi waɗde deux poules de neuf, c'est possible. Ou bien trois poules de six. Deux poules de neuf ɗi, chaque poule, il y aura 36 matchs de poule. 36 fois 2, ça fait 72. 72 encore divisé par 2 égale 36. Ça veut dire deux matchs par jour. 36 jours, ɗum ko match aji poule ɗi. Plus les quatre matchs de quart de finale, hay so cepparaama kañum fof, chaque quart de finale e jour mum. Plus les deux matchs demi-finale, ça fait 42 jours pour deux poules ɗi. 42 jours, oui. 1 mois, 12 jours. E ko on woni première possibilité o. Deuxième o ko trois poules de six. Deuxième o ko trois poules de six. Poule fof soit 15 matchs. 15 fois 3, 45. 45 divisé par 2 égale à 23. 22,5, donc c'est 23. C'est bon. Les 23 plus 4 plus 2, wona 29 jours. Donc, ɗiɗo possibilité ɗi ene waawi wonde. So en mbaɗi deux poules ɗi, 42 jours. Avec des options fof enen heen fadi. So tawi ko trois poules ɗi, ils auront 29 jours. Phase départementale o, ɓeyden mo heen, ƴeewen, peut-être dans 2 mois. La deuxième proposition du secrétaire, du président de la commission, là, elle est, à mon entendement, elle est la meilleure. On fait trois poules de six. C'est mieux, les ASC tampata e nombre important de match. Kadi ɓe suwata kadi seeɗa kadi ɓe jooɗo. Poule uji so keewi, suwata ko seeɗa. A wonta compétitif par rapport, sen gayni kadi par rapport phase départementale. So heewi kadi, ɓe tampat kadi, kadi mbaɗa claqué. Donc, juste oɗo moyen o, cinq. Masina wona Jolfo, wona Halpulaar. Masina ko tout le monde. Kala so neɗɗo jeyaa e leegal, aɗa jeyaa e Masina. Minen e koye amen, leeɗe ɗe min mbaɗata ɗi, to min koɗi ɗo, sukaaɓe ngara e amen, sukaaɓe leegal ngal. Force min emin naati heen. Amin njinnoo naatde, mais taw min naatni junngo haa para e Masina. Kono hatta hannde amen e leeɗe amen. Ko kala gonɗo e Masina aussi, en jogii leegal mo nootortoo. Te kala ko charge pawa e on équipe, min ko yaakaar ngoni, sen ngari amina heen. Masina noon problème o ko haalaama. Mais c'est la troisième fois mbiɗon, mais minen c'est la première fois min ngari. Hay so ñaagaama ne par rapport au nouveau bureau, c'est la première fois ñaaga. Ñaaganooma dans l'ancien bureau. Hol wonnooɓe ɗo, hol ɓe ngontaani ɗo. Ɓe ndokkanoomi ɗum. Il faut statuer une bonne fois pour toutes. So laaɓaama, ils ne remplissent pas les conditions pour jouer. Holko njaɓaneeɓe geɗe gila e départ? On noddi min batu au début, min ngari. On point haalaaka. Kala ko équipe fowa e ko namda, ɓe namdaama, min ngari, min mbaɗi ɗum. Oɗo point ko jooni waɗa soulevé. Hay so nde saleene waawa wonde hikka. Ɗum ko ñaagol. Ñaagotooɓe kam. Eeyi. Eeyi, ñaagotooɓe waawa wonde hikka. Ñaagotooɓe. Ñaagotooɓe men ƴeewa. Jooni, en ƴeewat. So tawi obligatoirement kadi ma adde, hikka waawa wonde. Peut-être l'année prochaine walla duuɓi garooɗi, mais hikka waawa wonde. Ɗum parani, ɗum parani kadi. Eeyi, ɗum noon, ko ñaagotooɓe tan, ñaaguɗe tan. Non, ko ñaagule. E gasi. A faami? Bon, ko Ousmane Wilane mbiyetee-mi, président de la zone de Ndioum. Hannde min noddunoo ɗo e réunion comité directeur par rapport au démarrage du championnat, les navétanes. Donc, min noddunoo réunion hannde le 6 juillet, donc 2025, pour waɗde discuter un peu par rapport au démarrage du championnat. Donc, membre comité directeur o noddanoo ɗo, les délégués des différentes ASC de la commune. Donc, min njeewtide par rapport e championnat en no fuɗɗoroo, e modalité ji mum, et des mesures prises par rapport à la sécurisation des personnes, des joueurs, des supporters et de tout le monde. Réunion oɗo noon ko réunion baɗɗo se dérouler dans de très bonnes conditions, parce que membre comité directeur o fof hawri ɗo e yimɓe mbaɗi poser tous les problèmes auxquels les gens sont confrontés l'année dernière, rawane. Hikka aussi, par rapport à ces problèmes, des mesures ont été prises pour que yimɓe mbatta ɗum corriger, mbaawa waɗde démarrer un bon championnat et que championnat o wona se dérouler dans des conditions optimales, que vraiment kala ko nganndanɗaa hoore maa ko caɗeele, yimɓe mbaɗa ɗum dépassé. Donc, ko yettude heen Allah e Nelaaɗo mum, e yettude yimɓe fof. Il y a eu des contributions, des contributions qui ont été très fortes, e contribution ŋaaji ɗi nganndanɗaa hoore maa waɗi orienté le bureau, E mbeɗa sikki à partir de là, ma won mesure aji kesi ɗi yimɓe ƴetti, ma mbaaw heen liggaade. Haalaama to bannge sécurité o, donc on travaille avec la gendarmerie. Donc won proposition ngaji jaltuɗi heen, parce que année ɗiɗi jawti fof minen liggondirta e maɓɓe. Won proposition ngaji jaltuɗi heen, e mbeɗa sikki ma min mbaɗ se rapprocher de maɓɓe, de la gendarmerie, min jewtita heen et voir dans quelle mesure mettre en œuvre ces propositions là. To bannge arbitre aji aussi yewtidaama haa min tonngondiri e par rapport les modalités d'arbitrage. To bannge aussi, no wiyeteno, membre CD o, kala ko responsabilité mo gooto fof jogii heen waɗaama identifié, gooto fof okka pleine responsabilité yo waɗ déroulé correctement liggey mo foti o waɗde. Donc grosso modo mbeɗa sikki tan hannde e oɗo comité directeur waɗi amen permettre que kala ko nganndanɗaa hoore ma ne foti heen réglede e par rapport e nawetanuuji ɗiɗo payaaɗi, yimɓe mbaawa ɗum waɗde déroulé dans de bonnes conditions. Min ngarti e réunion CDD mo nganndanɗaa hoore ma ko préfet nodduno ɗum, e noddude e tugnaade décret mbo ministre des sports yaltino, kollirɗo comme quoi que championnat o fotaani waɗde démarré, dépassé le 15 octobre. Ɗum ni min mbaɗi ɗum compte rendu, yimɓe paami ɗum, e mesure aji ƴettaaɗi ɗi fof, gila e calendrier e fof, ko tugnaade e délai ji ɗi min njogii pour min mbaasa ɗum waɗde dépassé. E mbeɗa sikki ɗum ɗon ma waɗe respecté no fotiri ni. Min ngarti heen aussi e rencontre mo min keɓi waɗde e monsieur le ministre, docteur Saykou Oumar Anne, par rapport à la finale zonale. O jaɓi principe wonde le parrain, comme d'habitude, finale zonale o. Min, o okkino amen prérogative yo min ƴeew date mbo fotata waawde joueede. E cahier de charge no min kaalni mbo aussi o jaɓi yo totte ɗum. E min tonngondiri hannde e comité directeur o waɗde jouer la finale le 26 inchallah. E donc ɗum ne kadi ko ɓuri yaawde yaacaade ma min tin mbo délai o, date o ɗo jaggaaɗo, min ƴeew no ɗum liggira. E maintenant won geɗe ɗe aussi mbaɗaaɗe soulevé ko faati e stade o, grille aji ɗi e ko wayi ko noon. Ɗum ni ma min ndutto comme chaque année avant de démarrer les nawetaan, premier partenaire amen c'est la commune de Ndioum, la mairie. Ma min njaa comme entretien ji ɗi min keewi waɗdude e monsieur le maire Oumar Diaw, ma min ndutto makko, min jewtude makko, min mbaɗna mo compte rendu ko proposition ngaji jaltuɗi e oɗo rencontre, min ƴeewa comment mettre en œuvre dans la limite du possible ces propositions là. Et donc grosso modo mbeɗa sikki ɗum ɗo min jewtiti hannde e oɗo réunion comité directeur. Eyyi, aɗa anndi nawetaan chaque année waɗata ko des évolutions par rapport e engagement équipe aji ɗi. Hikka min ƴeewi e par rapport e engagement ji équipe aji ɗi, on a 18, 18 ɗi fof jaɓi bokkude. E compte tenu aussi délai mbo min ndokka nawetaan foti gasde au plus tard le 15 octobre, e ɗum kadi waɗa sur la table. E nde calcula noon min tawi pour vraiment waɗde remplir ces conditions là, yimɓe mbasa waɗde débordé, moƴƴi tan ko min mbaɗa des poules de trois, de trois. Ɗum addi tirage o waɗa poule uji tati. E poule uji tati ɗiɗon noon maintenant ko à partir de 2 ɗi mbaɗata démarré pour le championnat. Min calculori heen kadi phase départementale ko joué, e phase régionale ko joué, e empêchement ji goɗɗi ɗi mbaawi wonde nder, e ɗum fof so woodi donc ne waawi waɗde perturber un peu le championnat. Ɗum fof waɗa heen sóoraale, ɗum tagi min mbaɗi poule de trois ɗiɗo pour waɗde jouer le championnat. Min jaggi tan so waɗaama respecté, so Allah jaɓi min ngaynu ɗum fof avant le 15 inchallah. Anndi supporter uji ɗi no wiirani tan ko sukaaɓe men, ko yimɓe men, ɓe ngummoto koye men. E des fois sukaaɓe ɓe kadi c'est très difficile waɗde ɓe canaliser. Kono toujours est-il aussi gendarme ɓe addi ɓe toon ko waɗde liggey maɓɓe. So ɓe ngari waɗde liggey ko waɗde tout le monde dans de bonnes conditions, e waɗde ɓe sécuriser tout le monde. Wona joueur o, wona arbitre aji ɗi, wona supporter uji arooɓe yeeyde, e yeeɓde yeeyooɓe ɓe ɗon, kamɓe fof ɓe njiɗi ko gooto fof yo ar e jam, waɗa ko foti ko waɗde, hoota e jam sans problème. Maintenant ɗum tagi aussi aɓe ƴetta des mesures, des fois que des mesures aji ɗi waawi muusde e yimɓe ɓe, parce que won ko ɓe caloto. Kono toujours est-il ko fof foti wonde koye cadre mo nganndanɗaa hoore ma, ma supporter o waɗɓe comprendre, minen waɗɓe organisé min mbaɗa ɓe comprendre, kamɓe ne ɓe mballita amen no hoybiri un peu e par rapport e sukaaɓe ɓe no ngonirta ni nder stade o. E mbeɗa sikki won ko min tonngondiri ɗo e par rapport à ça, ma min njah to lieutenant o, min kaalda e makko, min ƴeew no wallirta amen oɗon fannu ko min ñaagi ko e réunion comité directeur o, no on bannge waawirta gérede haa vraiment caɗeele ɗe ɓusto to bannge supporter e gendarmerie. Et on a eu à tenir une rencontre concernant le comité directeur de la zone de Ndioum, qui s'articulait autour de trois points, hein, des informations d'abord, ensuite la programmation, le calendrier, et enfin les questions diverses. Maintenant, concernant les informations, on a fait le compte rendu de la rencontre qui a eu lieu à Podor avec le préfet départemental, Au cours de la rencontre, il nous a fait savoir qu'il a reçu un arrêté et que les ASC doivent respecter par rapport au mouvement navétane, surtout par rapport à la tenue des matchs. Et que lequel arrêté dit que, comment dirais-je, les activités doivent s'arrêter au plus tard le 15 octobre. Donc on a fait le compte rendu. Les gens d'ailleurs en avaient reçu l'écho et finalement les gens sont tombés d'accord pour faire de telle sorte que au plus tard le 15, avant même le 15, qu'on puisse terminer les matchs. C'est ce qui a conduit les gens à faire un calendrier dans lequel il y a trois poules. Et ce calendrier nous permettra d'aller un peu vite, hein, et donc de permettre à chacun de jouer le nombre de matchs nécessaires et de terminer un peu tôt en y associant des contraintes qui peuvent être, par exemple, les phases départementales, les phases régionales et autres cas, hein. Donc on a tenu compte de tout cela, ce qui nous a permis vraiment de mettre sur place ce calendrier-là. Maintenant, on a fait savoir aussi au CD de notre rencontre avec monsieur le maire, le ministre Dr Sekou Oumar Anne. Au cours de la rencontre, on a eu à soulever le problème de la finale qui doit être jouée et qui concerne pour les cadets Nianga et AJDS et pour les seniors Kawral et Yakar. Et là aussi, il est dans des dispositions pour être le parrain de la finale. Il a retenu qu'il n'y a pas de problème et que les gens lui soumettent un cahier de charge, ce qui a été retenu aujourd'hui. La date de la finale est fixée au 26 juillet, Inch'Allah. Donc je crois qu'on a évoqué aussi le problème lié à la sécurité. Et là aussi, les gens ont dit que par rapport à la gendarmerie, certes, elle fait son travail, mais il y a vraiment des mesures à prendre pour un peu diminuer, hein, les confrontements qui ont souvent lieu entre la gendarmerie et les supporters. Certes, ils sont là pour sécuriser tout le monde. Et là aussi, la délégation ira voir le lieutenant pour discuter avec lui, voir comment faire de telle sorte que, par rapport à cela, qu'on puisse trouver un consensus qui nous permettra vraiment de gérer ensemble les rencontres.